Cheikh Oumar soodima miñum soodima ɓe gone ñamde tan kangaɗo wi beele ñama hen eyo kangaɗo wi beele ñama hen te ko bamum woni labɗe leydi woni ganduɗa gande leydi woni labake leydi Mamoudou Arusi wi mi nanantake ɗum ɓiyam ɗo jibinmi junggo mum jola e laal jolda e junggo ɓalejo mimi nanantake ɗum so wonano ka kangaɗa watta ɗum wiya junggo makko teep nden wiya junggo makko teep ɓiɗɗo saƴƴe junggo kanko no saƴƴe haɓe daari dow hanti kay won tikkirti keɓe gone sipir ɓiɓɓe ɓuuri bamum doole junggo ɓoccitima yettima hade babat taw girbiɓe ƴettino nder tappe hundu tan haqqille arti ɓiɗɗo selli ala windama ala ɓiɗɗo selli joni baba o fellita accudo ñaama o ñamde mabɓe haɓe kaljiti ɓe jaranama ɓiɗɗo selli ɓiɗɗo andi selli wuuro ngo naati kawisaji ɓiɗɗo nawa ɓufta ha laaɓi Mamoudou Arusi arti salmini Cheikh Oumar mi tubani Allah e nelaɗo mum mi yaranama kalɗo Allah wela waɗa moƴƴere mum ƴetti kaake ɗe ronde hoore mum min gonɗo hande ganduɗa lawake ɗo e ndi leydi kaalowo ɗo yimɓeɓe keɗo pewjoɓe ɓe naata hen min rondoto kaake ma mi jippinoyema gallam on rondi bagage oɗomi ha galle mum ni ɗum waɗo mbaytil makaddas aɗa jogui teddugal Abdoul e kala galleji dine Sénégal aɗa yiiɗi ka galle ka gawlo Cheikh Oumar e kala tarikhaji ɗi aɗa yiiɗiɓe oɗon jogui teddugal e galle ceerno Amadou Tidiane Ba Mamadou wallahi aɗa jogui teddugal e ceerno Mouhamadoul Mansour aɗa jogui teddugal e ceerno Mouhamadoul Samas aɗa jogui teddugal e kala ɗo ɓiɗɗo moƴƴo woni e nder leydi Sénégal Allah jarama waɗi ɗum sa yiiɗi wawde neɗɗo kalta koko yiiɗi ceernaɓe jitta ko Allah e nelaɗo e Cheikh Tidiane e ko julɓe mbaɗi taw ko golle moƴƴe ɗum noon sa haali koɓe jiiɗi ko tan ɗum mbawɗum ta e mabɓe yo ni de golle mbayi Abdoul mi sakito amen aɗa yiiɗi teddugal a ɓooyi dañde teddugal ma to Makkatal Mukarrama nde jaaɗa toon mbiɗa a yahata so tawi a dañi haade ko adi Madina no laaɗo wonno ko Makkatal Mukarrama kolleɗa galle baba makko woodi musidɗo biiɗo suudu ndu o jibina e jaatina ɗo jaaɗa to suudu to wonko mbaddaɗa ɗon ha dañƴa teddugal mbaɗinɗa e ngeloba ta naɗa dañƴa teddugal te koye andudema Cheikh Oumar holno ɗum waɗi ɗum wayi e hoddira Allah kono ummimi ɗo taw nden minen sukaɓe awluɓe walla sukaɓe wambaɓe wonnoɓe Dakar kala hen lawol ngol beeli no fewi gartumi haɗo tan pellitmi hoto cuuɗi amen ha ko gaddu ɗum toon gasi gartumi e ceerno Saydou mbimɓe ɗiɗi yaade fare so wi ala fa Casamance paami Casamance kadi lawol weeli garmi ha Kaolack tellirimi ɗo kadi komi Fouta Abou kadi ha ko joguinomi toon kadi gasi kadi gartumi e ceerno Saydou mbimɓe ɗiɗi yaade Farayse o wi ala yata Farayse hucci funnague ma jaaha funnague de jaaha Farayse mbimi hoɗo paami o wi fa tan funnague ko min joɗɗoɗo mbeɗa min kaala biyeteɗo Abdoulaye Guissé ko tanum lamin maba tani ko yaade ke Cheikh Oumar Abdoulaye Guissé ko miñum ganduɗa hande mawɗe ñeñɓe ɓe hono Siley Guissé Abdoulaye Guissé ko sehilam kay kuppinimi billet o woni hen ko Abidjan Cameroun Gabon Zaïre Belgique France retour Belgique retour France retour Dakar wimi jaaha ɗum ɗo kam hay sa dañani haydara luttata andi haala say ɗum ka gonɗi hay hunde a luttata eyyi joni minne saabu heñare mbimi mi rewta Côte d'Ivoire mi rewta Cameroun paami tan ko Gabon ƴeewa Allah newni kadi Duwaw Saydou Nour nden visa de rentrée Gabon dañetako nde garmi ko wajiɓe mbaɗnimi visa de rentrée ala fo ɗo jommi hay 15 kalɗo garmi heeɓi visa de rentrée Gabon visa de rentrée Zaïre visa de rentrée Belgique visa de rentrée France ɗum ɗo fof Allah totti kam mi heeɓi ɗum mami holle passeport o jiiya ɗum nden Allah hoddiri ɗum wayini jolmi kadi ko air Gabon ƴewno Duwaw wayata nde min gari hamin tiime wuuro ngo woodi kulɓinɗo mi wimi beela an a haalani yimɓe aɗara mbimi ala mi haalani o wi garoɓe ga heewi ko telfinde jippoto ko Cameroun telfini jaɓɓe sara ɗum natata wone woda ko hokka e ko mbimi min noon kam mbiyannomi heeɓide visa de rentrée ɗaɗi fof natata mbiya ala Gabon wonɗa ko ɗum sa heeɓi visa de rentrée a holliɓe mbiyatma ko bisan ɗo mo nan toon min gonɗa ko ɗum haala ɗo min kaali minen ko ɗo min jogui e andi ɗum no hawni kono Allah waɗi so ɗum tellimi konngol ngol ɓe kalan min holko mbatta ɗo balɗe no foti ƴeew ɗum tan de mbimi holko mbatta ɗo balɗe no foti natmi wuuro ngo mi waɗi ɗon balɗe 25 Gabon ndu ummimi ɗon Allah hoddiri garmi Zaïre taw e nder Gabon on waktu no jippinoɗa ɗon jippinomi Gabon ko waji goto mi wiya Abou Diane jeeya ɓito on gonmi to galle mumen kono noon to garanti to nanduɗa nani de hawri ceerno Oumar Tall kadi ne ari e leydi he nde ari nde e leydi he Allah hoddiri ganduɗa hono baaɗum gongo biteɗo Guistaw
ene tuubi yowiti ke mawnum ceerno Oumar Tahadi Amadou Mountaga ene resto debbo on ummoto ne ara ziar ganduɗa ñooro ceerno Oumar ara e leydi andi kam ko tanum Cheikh Oumar te sabu buujo ɗum o so fuutankoɓe ji o mbiyata ko dañi kam ganduɗa ɗo mooli on waktu noon kanko ganduɗa docteur Bongo o invite ceerno Oumar garda corps Bongo invite ceerno Oumar Bongo noon wattidi invite ceerno Oumar wi min noon kalɗo mbiɗa yama yadtate almuɓe mi yadtate ɓesgu gam ko sallani yayila ha nder paale ceerno Oumar waɗi ɗum e Gabon nden wayi ni o wi ñaguima ko ɓesgu gam gonɓe ɗo addiɓe ɗo tan ko darde koɓe dañi ɓe nawta galleji mabɓe hay hen goto mi yiiɗa lorle nden biteɗo ganduɗa Zoro e biteɗo Mari ene londi toon ɗannotoɓe ɓe tampini yimɓe yo ɓeɗo foof ndeysan daytila seeɗa so moƴƴini so moƴƴinani kam daytilama garmi Zaïre mbaɗmi ɗon kadi ko balɗe 6 mbeɗa waala galle biteɗo Ibra Fall ko mawnum Lobbat Fall ko sehiɗam tawmi ɗon gorko tebduɗo jeeya haarlami wiye Ceerno Ndiaye Baro minen jippede galle o goto Ibra Fall wi an Abdoulata yiddame ma mi meeɗi arde Ndiayen mbimi ya ɗoftam mocciti biteɗo Amadou Tidiani Aw on aadi gonɗo hakkude men Allah addimi ɗo zere mbeɗa ñaagui Sile Guise yo accu taw ko gallam mbalata mbeɗa andi ko kanko jippiɗa kono ndimi ko taw ko gallam mbalata Sile wi ko min guilam noon kono mi tottima saabu ken sehilaɓe nden wayini o wi Sile jiɗmi kadi ko gatta mi hajjino ceerno gonɗo to mi wadde hen Abdoul mi hajjinoy ɗum Sile wi mi jaɓanima ɗum nani Ibra Fall hajjinoy min e ceerno Ndiaye Baro ɗum fode ko sababu haalandema ko nanɗa koɓe wadnama Makka toon paaɗen de Allah hoddirindo min jottima Allah hoddiri ceerno Ndiaye Barko jeyaɗo Allah moƴƴo mi joguino correspondant arabe biteɗo Ibrahima Labani eɓe mbaɗa correspondant e defte Ibrahima Labani o yoɓe salmino ɗum hen kikiɗo min jeehi min calmino on wiyo jippa galle mum nden wiyo jippa galle mum o wi ala ɓe min gondi ɓe mi wawa woppude ɓe jiɗmi tan ko jaafaɗa min mbimi min noon ceerno Ndiaye mbiya mbeɗa jogui namdal ceerno Ndiaye wimo oɗo mo gondumi ko walde wima ne jogui namdal ɓe mbi holi namdal mi mbimi namdalam wiyama nelaɗo Allah feeri Makka fayi Madina nelaɗo Allah noon so feeri Makka fayi Madina galle bamum nelaɗo Allah ɗo e Makka fotani majjude ne foti andede o heeɓi to wi galle bamum nelaɗo Allah kay majjata saabu suudu nelaɗo Allah yindi aduna nanɗo so a welama joni mami naw mon toon mi holloy mon toon sa yi son gari hijjoron jaata toon woni ko mankata hijjore ko tardude ñalawma arfa sa tardi ñalawma arfa hijjore ma waɗ moƴƴani kono sa tardani noon a heeɓi foof kono suudu ndu neɗɗo yara toon tan ko juurade e wadde ganduɗa wisidde sa juurima barke gonɗo toon daña hen kono sa tardi toon kay bonnata makka ma ɗum waɗi onon on kewani toon yaade kono noon mami naw mon toon sababude ceerno Ndiaye Baro o jonni min e oto makko o addi min ha damal ngal o jippi o wayndiri e ceerno Ndiaye Baro min gone rango yidde nadde wonno ɓaleɓe ndeysan so gari e nder woɗɗoɓe mbewa ko dadde ko jiiɗi ko dedi min gonde gorko goɗɗo gawlo ene jeeya toɗel wiyete ko Malal Niang ko kamam ko bamum Moukhtar Malal Niang Allah hoddiri e nder on sa on ne taki ɗum yaddeme ko Sehil Ndiaye Baro te minne kadi ko kawam nden affaire nde wayini min korima nadde ha woni ceerno Ndiaye Baro wi caggal en ɓitti meɗen ɓe garɗen fo jaltinɗen en domki nadde joni noon Abdoulata fiɓen anniye men kaala hunde safina sa haali safinatu sadati ko aadinelaɗo Allah Cheikh Oumar tawde Allah ko aadinelaɗo Allah Cheikh Oumar Allah hoddiri nden wayi noon o yoɓi haal hunde safina min mbaɗa du'awu ma nelaɗo tinal min jaɓana min kanko ceerno Ndiaye Baro haali ka haala ɗon noon Abou Diop mi haalanma fuddirima ɗi wiyete lahu zatu hibbillil waliyi waliyatun makanatu fawqal lanami aliyatun jalalatu an ghayri haqqin khaliyatun inartisan waqlan jaliyatun fala rabi yastali walal qasmu yafjaw سيادته دنيا أخرى سنية ورتبته عن كل خلق غنية محبته فوز لنا وجنية فتافزك قلب سعيد ونية فلا الوهم يتولي ولا سك يدرو ألا إنه رسدنا للحكيم هاده ودوده دراس المواند راده وحق مبين كل سلبك يناده أبان الهدى فلا قبل جواده ولا الطرف الأمر سعد المحيو له مدقنا بها من سوء دفاعه وكمبل الناس قاله وهو دايه فصار سعيدا سيدا وهو نائه أبان علامات الهدى وهو مائه وصار الورى فلزوه مهنو وملته فاقل لقد فاق إرشاق وايد هذا البرية خمسها ولما
الهدى والحق والبر سادات الأرض والمساوي بالنجم نفر مجروا له روح فرد كان بالفرد ساله أمة في ربة ظلمتها ودعت مولاها غناها وفلسها جابت له لما داهي نفسها وفضل بسبب الفريق المبدع الفرقة ساست جميع القبائل وسال سوبة فاقت جميع الجلائل وجل أدد الهادي إلى كل دائل أقرت لآيات له والدلائل بها الناج داب ورفيق منزلوه سجيت لإرادة كل زائل والإقبال للماهي جميع الرسائل فسالت به قارا على كل غائل يسلت كفورا بالقنا وسمائل بها سوبة المدرق ومدو لقد جعل المختار مولاه مجلدا برحمته كان في الفضل مخلدا محمد المختار بفلان مخلدا أداب له الرحمن نصر مويدا فما زال نورا خالصا يتلاله لقد كان لا مخلوق نورا مصمدا وعين الهدى لله عبدا محمدا وما كان من زي سلك قد فامدا إلا متلاسلا قدس محمدا فما زال من الخالف عليك أبو جوب بين ماري هادو وده بن جيما تنكاوا باودي الله den non hunde nde welibe te ko baleji haalata dum baleji non refti ko sey kumar haalno sa so kala ka haalis arabe hedi dum weltoto o dartini rango yani be dartima o woni ardo bo faye amen mi hebani haqiqa non bela arda kaba ganduda ko yomi haaldu sesa walla ko hol non o datti dadal makko o itti ton khalis o yetti to mi kalta ko de an yo yimbe fo darto min e Ceerno Njaay Baro e Ceerno Malal Gawlo min nanna e nder suude joni noon Ceerno Njaay Bara rokkito do amin jalti min taw mo dari o wi yomi beydi kade ko kalannomi ko bammi rabbi bijal hubbu hulinu tan wa ya hasarati daga fihi ghaibatan amutu bias gan ma jutu gurbatan hibbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam tan la ali khadan hawdihi la wa halabu de windan no ka dakko nabi mod fadli seydi si ama Suleymani on adama ko lahu zatu hibbil wali waliyatun makanatu fawqa lanami aliyatun jalalatun ghayra in khaliyatun inarti tan magal jeliyatun fala rabbi tadi wal qasmu yafjaw on ko do woni adama kala mi telfinmi ko gote do bindade kala mi rabbi bijal hubbu hulinu tan wi dum tan mod fadli nandi kanyum kalda mi ndiyan wayini o noddi arabi goto o wi dum yo addu ngeloba bado de dugeji didi aba wadi ililal o wi yomi ngabbu hen on woni ɗowde min taaro suudu ndu min taaro diwano yaltinami e nokkuji ɗi nder haala safinatu sadati safinatu sadati ko fotino ko sagumar haali koye nelaɗal kaalo ɗum yo ɓamte haa dow tima yimɓeɓe en haala ɗum saabu teddugal nelal photoje goni goɗɗe ɗo allahumma salli ala sayyidina muhammadin salim mi sakkitoa seeɗa Alaji Abdul Ara Mamadou Mariam mi meedi nande jewtema ada haaldo Cheikh Oumar ari ender Mali jam gande baleje gotiɗi jam faademo ene jogui caangol ngo ganduɗa so jowi ɗon tan o jogo heddade hen holi on holma waduno on wiite ko kanjura kanko kanjura ko hodno ko wuron wiye fara banna jobbadam Ilimane Abdoullahi Harouna o nani Cheikh Oumar ari no wonde kono mum o wi oɗo Cheikh Oumar kalateɗo noon doole makko e gandal makko ko haɓama e guure kewɗe o teeti laamuji te kadi wona jiɗɗo laamade ko la ilaha illallah muhammadou rasulullahi o ko ɗon sari Allah yawta ɗum noon en tawi kanko ndeke noon jaggatama kanko Cheikh Oumar mi waɗat gandalam min kanjura somi waɗi gandalam ngal hami haljiti tamon noon ɓe jewtami ɗo sawar gonmi ke ɓoggol biyeto ngol naalu manka somi waɗi gandalam e maayo he taw ko yolde sa nani ɗum gandal ngal kalma koyngal mum leppi e ndiyam ɗam so yani farkot so farkima yolo maayo o tacci maayo ngo wiyete ko galamaji o waɗi liggey bonɗe luggere nde ko memi maayo ngo fof yo hebde hen o ari Cheikh Oumar kanko kanjura o wi Cheikh Oumar mi ari Cheikh Oumar yimɓe holko adduma o
mi ƴeewi gure ndewɗa ɗe lamɗo fof joom doole mo nandunomi biɗo wonko wawi no mbiɗa yo haal Allah mo kalata o sali a haɓe mum a bonni wuuro mum laabu mum yakkima به فاقتدر لا تلتفت لك همة إلى غيره والغير دار ونعمة هو النور والباقي سلام وهمة بداو بك أولاد ظلم وظلمة فزالت داجي ورجال ظلم والحرب Allah hoddiri Saykou Oumar kala jiiɗamo jooɗi Saykou Oumar ɓurno yidde ko comci bakaji o jooɗi fof huccita ko funnague Saykou Oumar haalta dande mawde Saykou Oumar haalta ka seesa kono tuggude e Dakar ha yetti Bakel so miijo makka arema o wima Abdoul Booɗi walla o wima ganduɗa Mamadou Amadou ɓi Mouhamadoul Bassirou moƴƴi yara Gaysiri so noddi e hen goto kalɗo wawi wonde hayso sila so haaldi ko gonɗa fof nana Allah ko woni gogo kalama gonga Allah hoddiri o lappitta kanko Saykou Oumar neɗɗo fof soɗon kalɗo haalta ma ko ɗemgal ma so faye leydi heddimi kilométre uji 40 ɗemgal fof kalata ngal e leydi he Saykou Oumar nana kanjura yettima wi Saykou Oumar addimi ɗo ganduɗa ko yaadudema to e wuuram ngo sen jeeyi ha to wuuram ngo mi wiyaɓe mi tuubi kamɓe fof yooɓe tuub Saykou Oumar ƴeewi kanjura ha ɓowi tuk a feni ɗemgal ma haali a tuubi kono ɓernde ma yeddi gonga ala e l'islam ma an gonga ma ala hen ɓernde ma nde ala e l'islam ɗum ɗon kanjura dogri caggal woni ɓafde Abou Diop nden kanjura yaari caggal no ɓafa e o tattima e gala majji ngo o wi ko reƴƴi pewditde yaari caggal no ɓafa e o tattima e gala majji ngo o wi ko reƴƴi pewditde joni maayi ngo konu makko fof hen yoloto so arani ga kadi ɗum ɓuuri hen yidde Saykou Oumar ñande hen o wi bandamen kala ba teeti fodde bandumen fodde mum ɓoccito hande koy ko ñalawma cuɓalagal caggal en gari ha e maayo o noddi biyeteɗo jaltaɓe Moussa on yettete ko commune Diaɗo wiyete Walalde Amadou Hammadou Hamallade cuɓɓalla gawowo hakkude kawɗe e kawaɗi o noddi biyeteɗo Alpha Saydou Niang to nokku biyeteɗo Hordolde o noddi maaji ko laalaɗe to nokku biyeteɗo Diomandu o wi ɓe gaare gayi ɓen gari o wi ƴewne kam ko wone maayo ngo ɗeɗo so muti mutadi ko cuɓaloji fof mbiye ladde nde ndeysan maayo ngo ho ene wayna ko Bocar Samma wiite ko e nder tudde Dimat aɗa andi Amadou Elimane Diamas wi Bocar Samma ƴewna ko wone nder nde luggere nder sikki tan so Bocar naati luggere nde yalti haala ton koko leeri wallahi cheikh negube sanube takati kelente e nder on saha ɓe muti ɓe ɓooyi toon Abou Diop wallahi koy nde ɓe ɓooyi toon aɗa andi joni so tawi Boubacar Ba walla Mamadou Falli yi ganduɗa Abou Diop mutema e te ɓooyi toon artani Boubacar Ba dañat haaji Mamadou Falli dañat haaji ɓe goɗo wiide subalɓe de gartani bone mbaɗi subalɓe gartani deke ɓe naati toon ke guure munuji ɓe mbaɗɗa toon ko gandal e gandal ɓen ne jiiɗi jaggudeɓe kamɓe ɓe cefaɓe calo haɓe cuppiti ɓe mbi Saykou Oumar luggere bonani ha fote nde ɗo luggere tuggude ɗo ɗo mbiyete galamaji ha Fouta Toro kada luggere wonno e maaya ngo ala hen ko boni ha fote ɗo Saykou Oumar yon jaraɓe totanno mon tan ko gueɗal mon ƴeeñe ɓe ƴeeñi jooɗo ɗe ɓe garti ɓe jooɗi Oumar ƴetti ɗodde tiime ɗodde nde janggi tuute ɓeddi hakkude maayo ngo ƴeew maayo ngo wone ƴerde ceenal ngal wone arde ceenal na ƴera ko wonno luggira ndaɗa haaji watti soka yaɓɓi hen koyngal ma suurata koye ndiyam ɗam kawi sa jalle ɗum ɗo Oumar wi ɓe tacce ene ferniɗo gotel ene jorɓo feɗendu mum ndu feɗendu makko ñamru ndu ƴeewomo jorɓo ɗon ma woden ko kalanmami ma woden komi haalnanima holko Saykou Oumar haalanno allahumma ya fardu allahumma ya jabbaru allahumma ya sakuru allahumma ya sawabu allahumma ya zahiru allahumma ya khabiru allahumma ya zakiyu bi haqqi hadhihi al-asma'i anta falli ya data ke jorɓade wonko ñuuɓi ɗon noon ɗum kam Abdoul andata ɗum yimɓe ɓe jawte yimɓe ɓe gone yawtude tacci maayo ngo
hay hunde kewani kanko jobbaɗomi eliman o wi kanjura komi konoma mi wondi e mangu Allah neɗɗo fof mo kawrumi a jaɓaɗi yamirore Allah mi feliti yeyde mo fittardam saabu komi gaddirɗen nelaɗo Allah gueɗe 5 ganduɗa ɗen ko banggue keedi gueɗe 6 kadi ɗenne ko banggue keedi ɓe rendi won taka 11 gueɗal ɗen gueɗe Seydou Oumar nawdiɗe kala hen gueɗal ngal ceerno waɗi wiite ko timmi ceerno 11 fof no yaada ala hen ñamowo keddiɗo Abou Diop ni haala ka wayi gueɗe joyi ɗe kalnata mami bisimilla gueɗe joyi ɗe kalantamami ɗe kanko jobbaɗami eliman Allah rokkimo no jihad o woniri ni on jii kamɓe ko Seydou Oumar e nder aduna he omo resi mbiya goo Seydou Oumar Foutiyou omo jangguina fosinaji mbiya ɗiɗi Seydou Oumar Foutiyou dewe makka Allah tardata mbiya tati Seydou Oumar Foutiyou omo walli fo defte ɗum tardata Seydou Oumar Foutiyou omo jogui plan jihad o hoɗo rewata ɗeɗo gueɗe joyi alani fof waktu ñamowo keddiɗo heddi noon aadi makke nelaɗo Allah o ndon no wiɓe de mi tottima totel jihadi min fellata raneɓe an jokkitata ɓaleɓe sawi a bewani battuɗa ceernagal ma laamu mbeɗa wondema Seydou Oumar ɗo nodduɗa fof mi notoma Seydou Oumar ne noddi Fouta o wi duhol baɓe endu yummo ngare balle kam mi felite ɓerdam gueɗe 6 ɗe ɓe memtata ɓe mbimi kolko ɗe goni o wi jihaji mo batteno mi faggotako hen mi lamatako hen mi halfata hen mi hulata hen mi nimsata hen mi toñata hen ɗum ɗo jiɗɗen andude ne wayi faggaki hen o naata wuuro haaɓe o arata noon sana ganduɗa mbeeta Seydou Oumar natata wuuro kanko mbeeto natata jamma e o natirta jamma ada o kay bettani lamɗo so naati wuuro ngo mbeeto o wi lamɗo tuub so lamɗo jaɓiɓe mbawri lamɗo salimi jayɗi dilla tubbude e subaka nde takkasan yonata takkasan ala marsinil ko Oumar tan jeeyi takkasan sa nani mbi koɗo wuuro mbiyata joom wuuro Allah sara so yettinema subaka nde Allah sara yonata taw ko haaju gasi mami are namdal ngal de kono kalta to de kalmi no sifa Seydou Oumar tan kalnata mami jaɓi e nder on saha Allah sara so yon tiwite takkasan ɗum kam ko polgu tan lamɗo jaɓi wonti almudo makko lamɗo salimi omon tongi kanko Seydou Oumar tongowa lamɗo kay mataw so welnoma laamo kono noon jaɓe Allah Oumar ɓenni alaaji Seydou Oumar jaɓi laamade ɗum ko toɓɓere wiyade nde o laamaki hen o hulani hen o meeɗa huccide e wuuro o wi ngoɗo ko manggo ndentuɗen kamɓe ɗen e wuuro tokoso to lamɗo heewi doole fof jaɓani Allah kanko Seydou Oumar o natat wuuro ngo o kay hulani hen o toñani hen o haalantama sana ko sari Allah wi jaɓa ka nandiron e sari saloɗa kaɓa toon ke nder sari Allah ɗum woni o toñani hen o nimsani hen ɓiɓɓe makko worɓe hen 29 no gonde makko kanko Seydou Oumar no pelle jihadi hade ma nadde jihadi noon beele keeɓa duuɓi 17 duuɓi 17 ɗi mbawa fannuji 13 tawno waale hoorema totteɗa pucci ya felli jihadi fannuji 13 ɗi mbiya ɓurana hadisul ɓurana tafsirul ɓurana hakamul ɓurana adabul ɓurana sarfu e nahwu manɗigue badiyu bayane arud hisabe usul beele mbawa ɗeɗo gande totteɗa pucci ya naat jihadi ko nden ɓiyi ko natata jihadi foɓɓe ro nimsani kalten ɓiɓeɓe fof no gonde makkano kamɓe fof maayo jihad o nimsani muntoɗa e daahi e nuuru keddi ko wonde witede kele kunda ɗa ha ñalawma e lambeedu sahidu ñalawma e kermesse murtada yawmi dar salam nadiru ma yani arti ha ɗo e ndar sayide siraji noura lagina habibu mouhtar mamoudou ahidou e wahidou keddi wonde men sego sikoro ha siru ñalawma e jenne haadi mahi makke e aguibou on e biteɗo muniru keddi ñalawma e bandiagara hamidou ko yawmu ɗan ɗaba amadou ko may kulika basiru ko lokka dia aminemo basiru ko sunnara ɗum
ɗo fof ko ɓesgu Seck Oumar felliti Oumar nimsani hen ɓiɓɓe rewɓe ɓene Madine yeɓe ko Bandiagara Khadijatou Zeynabou Oumou Sawdatou Sadou e Diawyeɓe e Dinirayi Mayminatou e Diawratou Sego Sikoro faɗimi koɗo wiyete Filloto Oumou Toften koɗo wiyete Doori faɗimi goɗɗo ko Bobo Djoulay Sow Rayhanatu ko Harlawu Jamilatu ko Bamako Safiyatu e Safrawo ɓen ko Kaay Aminata e Sana ko Kaolack Rugiyata koɗo wiyete Njum Nduɗa koɗo wiyete ganduɗa Ndar Habsata Leli ɗo wiyete Njum ɓesgu Seck Oumar nimsani ɗo adi toɓɓere o nimsani hen ɗum ɗo fof ma kewelede Allah kono yeke sari Allah sen mbiyen ceerno goto fof no yaari kadi en ndelete nden toɓɓere ɗum ɗo woni fennu o lamsani hen o nimsani kanko Seck Oumar Foutiyou banggue biteɗo kanko Jobba Adama Elimane o fenditi o toñani anani de mi wimon ko ɗum o faggaki hen mi haalanima o huɗani hen mi haalanima o halfani hen mi haalanma ndiyen toɓɓere woodi heddinde halfani hen ko worɓe kaaɓi folɓe foolaɓe kawra foolaɓe tongue ɓen goni mafaka en fodde capanɗe jeeɗiɗi 50 gorko kaw fof mbalike tonngol ɓen ballini e suudu wotoru jiya temedde jeeɗiɗi sagata worɓe ɓen gona rendede ko tongaɓe kono tawino kay o yinno ko halfude hen mbo polɗa tonguɗa kay nangga ɗum mbatta maccuɗuma kono Oumar wi won porsateɗo salo taw so wajama ne jaɓa jeehe mbaaje ɗeɓe gandinonɓe Allah ɓen jotto mbaaje so wajama jaɓani o wi jeeneɓe jawdi so yenama jawdi jaɓani o wi punteɓe so puntama jaɓani o wi ɗum noon kulɓineɓe so kulɓinama jaɓani o wi ɗum noon kadi jenneɓe so jennama jaɓani silama rega dande ko heddi ko tuuɓi hen fof tonguite jaaha e hajuji ma ndeysan ala hen fof witeɗo o woni Maccuɓe Seck Oumar kanko goto wawi ƴettude junggo makko hay goto o wiyata nder jihade o min felli kaari halfi kaari ɗum woni toɓɓere ndeysan o halfani hen ɗum kay fi sabilillahi on wiyete Seck Oumar Foutiyou joni noon kanjura nde winde Seck Oumar a kaccima e ngo subalɓe ɓe muti beele ɓeltima sikkino goten fof hawrata kellajal subalɓe cuppitima caggal subalɓe cuppitima joni Seck Oumar a weɗi gandi ma ne hissi konge moƴƴi jalta hen yo Allah junno balɗe moƴƴina battane ma amin kono dañƴa ko weeɓani ala dañi ɗum to banggue hoɗoɓe kalanmi koye e radio e télévision heewi ko neɗɗo ƴetti hoddu mawɓe mbiya deƴƴin hamin gayna wirdude walla hamin gayna julde hoddu Abdoul Ahad ala hen heewi ko neɗɗo wone yimde ina haala fando juma walla jama wiye deƴƴu hamin gayna hoddu Abdoul Ahad ala hen mbatta kiiɗeli ko nder jumaji e jamaji yimɓe juula gueƴe palliɗa hodduma aɗa haala Cheikh Oumar aɗima Cheikh Oumar yimɓe gona ɗon ha juula waktu taw ko wendogo ne puɗɗo sakade an goto dañi yimɓe Sénégal ko Allah noon tagma yenma ɗum totti jaayen yo naftoro a hitaki jaayen hitaki gongo noon onon ñeñɓe jaayennaɓe on kiitaki jaayen hitaki on mone mun kala no yonti hujje mum e fodde no fonno wadde nde hade wonko jagnata min e deftere Cheikh Oumar nde ganduɗa gurdam mum no haalante ko ceerno Mountaga yaltini deftere nde jangga tawa ko ɓuuri hewde deftere nde dallinoyi ko haalama deftere nde jangga gasi tawa ko ɓuuri hewde haaluji ɗi ko an haali deftere nde jangga tawa haala ka kalanɗa e bandaji ka wona haala gawlu wona haala tan ñagotoɗo haala ma ɓuuri tabitinede e nder nden deftere wadde minen min gari min mbi min namnoma kala ko jagni min namnoma ɗum ɗo min nanino ɗum min ganda beele no woodi hakkude windoɓe hakkude wittoɓe hakkude ubbitoɓe hakkude dallinoɓe hakkude yeddoɓe fof nane leydi min jonni ɗo ko ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi wime wimami kuppuɓe biyeji moon mbaɗi ladde seekoɓe naata fijo fuusi olje natti guye jeewi gendiji laati guenaɗe kono ɓe jaɓani ɓe jaaɓi kadi ɓe garti ɓe mbaɗi ko tiiɗi e nder nokkuji mabɓe wonɓe nder foyer ji gonga noon wonɓe nder galleji caggal leydi leyɗele woɗeɓe jaɓɓe muñi jangol jaɓi tampude ngam ɗannanade artirde leyɗele mumen min lomtoɓe ɗo min
min lomtoɓe ɗo min na